gandum de odo wute min demi fera dum nan mais en gudan andi ko wadata dum ala gede didi hade pay tati e da wadde ayja won ko nyumono sa ngane gorko o tigirigi ha joni yunti resde o nyumonaamo bi kaw makko o nyumonaamo bi ba makko o nyumonaamo voilà merci gogo makko e doro don tuma o wi ma bagn habay ni sali merci ari point bad fayda non ngam tuma non kanko won ko yidi won do yitere makko fawi ko on o wonno be proposer on o wonno be proposer be tali ayyo so tawi na do salima gaga neddo on rese a salima momo a wi wonde tigirigi wona kanko cukluda e der galle wonta mbele so ari hay sino wodi ni on ko baaw mi wiide kala odon jabono mo dum ko don woni cadele de won hewbe nana ndesa e der galleji wona rewbe bonbe ala ko be tawi don be bonnata be ne tawno be metaw ne tawno be tawiton be wadde jibinat appartement eh ne tawno be tawiton be neysan be tawiton be wona kanko wonno fandare mumen adude e der galle he sonno ko sago mumen banumen gorko o yo igogoma yo adde igogo wala ikaw wala ko nande do ko gedal gedal mongal anani dum tagi non so tawi kala ko bawda wadande isirado yo wonde nyamaani kala ko bawda sa upi yo wonde labani en rodon tuma e sa fiti yo wonde labani wala yumani sa fiti de haal tan en der peron he ba sa yettaade tigirigi don do suddo ndeysan ko gilay ar woni de adande gorko o ene andi won ko woni don dum tagi non hen sahaaji debbo perna findre e isirado wala findre e jeehiraabe gorko wiya seraa ndeysan sawdum ena anduno dum do ma kewi eske don ko halande don ko gedal gadanal mi so anade hodor non raabi kono non ale sabu ne tawno ngendi hakkile wi ko neddo wono softata jangde ben ta sabu dum dudata ne tawno addo ko dudal tan aywa gedal gongal dimmal ngal ene jeya hen tawde isirado bondo ndeysan me tawno yimbe fof ndawdani mujjube ene jeya hen tawde esirado bondo ala fof ko daccata ayyo ene wadde yimbe ngala fof ko daccata hay sino so tawi fitti a yejjiti won ciupeel gotel nan da tigri rangudo dum en doron tuma wiyan mako an kam ko ngol ko ngol pittugol woni ko tagi sa fitti a rangara ko tagi sa nahri der suudo mo pittara ro ga hen ngacca da hen ko tagi a fiddata dum ko tagi a passara ko tagi a watani te ni ne parfait wallahi ko muñanta bibbe mako ƴew muñande dum tigirgi bi janono gardo jegira mo hono biyen ko lawa ene wadi e esirabe be metti be metti wondude ndeysan so tayton ko gonga e be metti wondude e dar fannuji di kala ko ma tan ngona muño ma ngona jabo wadde enquêté ne bawa wondude mabbe e wurdude mabbe kono non ko ngurnam kata ngurata a wurata ko jidda wurde ko enan dum tan ada yiya debbo wona e dar galle taw gorko mako ala ko mankira tigi kono non sa yima yurmoro mo cikra wonde ko so nyami yalla so tutti mandiyam new yara a yara so yeri yana hay mako so kala ko way bornade hay sino so tay ko or gile so gile gile do halas yoda hay mako wallahi nda stress wurde fitina e dar galle wallahi fitandu yida fitina ala fitandu yida fitina son ko yi der odon fannu idon fannuji didi fof dewle kewde ene bona hen wala cedele kewde ene ngona e der dedon dewle ne handirta ni yanna hande non won mo jiyata ene wonda e jom galle mum bajjikino kono sonno ko sagu men ko e der galle ngona wallahi ndeysa dum bene kewide sonno ko sagu yitare wayata wona kala ko jidda keba ko bajjiro ko wadde dum non jibini dum do jibinat appartement ayo parce que jidda ko jam wadde sa tawi ande ari e galle DJ hande ay neddo ene resa janano ngaddamo wallahi jomun resa bi bandigel ma gorel walla bi mo gandanda ko goggoma walla bi do mo gandanda ne kadi ne ko gorgol ma ngadda dum e galle woni dende taw janano ko wayema mo jiduda wawa dum e ma an esirado taw andi odo ane bam makko jidi yumma e bab e pourtant odo janana haydara ko mbawda e makko ala ko odo wawiema bi bandirado ma gorko wawa dum e ma te an kala ko jomun wadi ayyata dum so wadi bone so wadi mojjere mbatta dum bonande so jomun kala ko wawi wonde hayso tewmun sax taji rokkima a wiyat jomun ko wadi ko mojjani dum fof kadi ala ko addata dum don comme ko kalda ko woni kawuji sévère woni holdum jaha mbiya jommun hande dije dun jinmi ko ndesa galle rabi dije du wi mi resta galle rabi won mo alla hawrini kam e ladde won mo pottumi hakkilam jaggimo minne mbodo jaggi hakkilam ena jaggimo donc omo yona mbido yonamo ado yona kam wadde so tawi woni
dum don so ari e galle so sikkala il faut jogo don be gandanda tigi tigi matire matire woni holdu il faut jogo don hakkille mo gandanda hande goto e modon fof ma won ko way bestude e goddo so jam jengi jengi ko de nyaari ndogu foyni bingel mbonno hote ledde ena waye yewende ndaysan koyde kala ndeci e ngantuma moni kala wajjikinima e der suudu kanyum e gidum so tawi takkido mo wona gidum ma tan sa dama bismillah yaay boy ma den no di dañani am ndaysan wallahi wallahi dañani abde ya boyam ayi de ta won ko paldirami seeda tan ko na Allah newni gam mi yiti alhamdulillah cum jam gay alhamdulillah ko non de na dona kala wi di hewara guddi tan ta wona wallahi min guditi ado andre bismillah ado andre te gasi oron celli gam mawdum ni alhamdulillah e on gordo wallahi ko mawdum dije noto mo bismillah kal gam do koy rabi ko mama wulimata mama wulimata aha mama wulimata wat tawa go ne mbada e tampere gido horo sari ci am woni ah sana tria dum di artiri ari di mongoje kecce mongoje kecce ari dum vert fotta nam rabi hay so murtori hokka nam rabi gas murtori ya murtori de no moje monono mobbe tino gorno eh mi cili alhamdulillah ni wono ne tobere modon wallahi mi hende ko na yewni plateau wallahi ayide ayide hunde fo gona Allah hodiri way wallahi wallahi mama mama ulimata modu mama ulimata nam bandam koy tobere he min goni ha joni kono non modo wona gijum Allah ko rebe boydi aha mama ulimata holko addanta biddo gorko e jom suudu mum wajji kinade gaga ene fotno wawde wondude esirado mbele koy esirabe be wala ala mbele tigirigi ha joni koy bibbe ben jibinabe be ne tawno hande yibe nguri ko ngurdam kankaleje ko cepidi gardo kanyum en dewa hen amadam ene wona bangeji fof de bismillah ene wona esirabe ene wona bibbe be le wonno mi wiyon aduno kam chance ani woni tan godo wonno ko enen chance en chansi ko e meden en chansi medi min en chansi jibinande meden hankati so wona dum sa ari ko mbimi nyande hen ko ko fori no so wi ma biddo anda ko woni ha Allah addimo.